mi sikkani so pullo ne fuuya ɓe mbirata noon ko ha kersten haalde ko kaalaten ko heewiɓe ɓe kulɓiniri noon ngabbiti e maɓɓe sabu ɗeɓata ko hersinade so tawi en ɓami dow eɗen gandi tubakoɓe nde ɓe jiiɗi jimde men nde ɓe ngari ɓe mbi ɗemɗe men ko ɗemɗe gaytenke ɓe mbi ɗemɗe men ko des langues vernaculaire wonande jannguɓe to banggue tubakiri eɗen gandi vernaculaire eɗen gandi ko woni vernacle ko hunde nde ala ɓalal nde safani urani nde tekkani ɓe mbi ɗemɗe men ko langue vernaculaire ha hande won yimɓe ɓe gandani keddi e ngol ɗon konngol tawa duttaki boom mbiyata ko les langues vernaculaire wanno tubakoɓe ne mbiya noon ko beele ɓe mbiya ko ɗemgal maɓɓe ngal ɓuuri ɓe gaddi ko wiyete ko symbole woni ɓe ƴetta gueɗel tan ɓe tufa hunde tan ha gasa ɓe gurta hen te garoyor ɓe jogo sa wone haalde ko wona ɗemgal tubankore haali joni pular tan mbo keɗɗa o wima nda tawda haali ganduɗa hoorema pular e nder classe mo gonɗon o sa joɗima ha hunde juuti annene gona e ɗekkude ha nana goɗɗo ne haala ko wona faray so totta ɗum so yeehi ha yimɓe gaare jippade ƴeewe battidiriɗo ganduɗa guel ɗon gueɗel on wiye yo takko école o taaro ɗum fode laabi 4 walla laabi 5 walla fiye lepte seeɗa aɗa andi so tawi aɗa fiye aɗa lepte saabu a haali ɗemgal ma te ko ɗemgal tubankore ponnoɗa haalde ɗum firtata so yeehi ha ɓooyi cukalel ngel tawde ne famɗi duuɓi wonko awate e nder hakkille mum wadde ɗemgal mum ngal haalata ngal ko ɗemgal kersinigal ko ɗemgal ɓura ngal tawde so haali ngal o fiyete ɗum noon ɗemgal ngal o haalato hisa ngal o wiyata ko ngal ɓuuri ɗum noon nde tubakoɓe ɓe jeehi ine jogui ko ɗeɓiɗo lomtade tubakoɓe ɓe lomtiɗo tubakoɓe ɓe ko dahanoɓe no dahiranoɗen ni tampinanoɓe no tampinireɗen ni ñalawma hande o mbi yo lomto tubakoɓe kañumenne yo jiimen aɗa haala ɗemgal ma min mbeɗa haala ɗemgal sa ari e wi an komi raciste hoɗumi haala ɗemgalam bandiraɓe an ndenden yumma goto enen mbimi joni so tawi dono sampate ko minen jiidi yumma so tawi nene wi dono sampade mbiyanmi ko salif o yaminami wiyamo noto nene walla noto baba goɗɗo o noon wiyata ko wuyl suma yaayi kañum tan jibina wiyata ko wuyl sumo papa kañum tan jibina wutte ɗo ɓe mbi ko mbubbu wolof ɓe mbi ko weeru wolof ɓe mbi ko saabu wolof ɓe mbi ko garabu wolof min noon wonko mennomi ɓeydande ɓe hen mbimi so garabu wolof woodi feebar wolof amna dee wolof amna armel wolof amna ɗum noon arde nde ɓe mbiya neɗɗo hoɗo haal ɗemgal muɗum wonde an ka raciste ɓuuri wonde raciste gay ko caliɗo janngude ɗemgal ma ngal enen eɗen nana ɗemgal maɓɓe eɗen kumto hen haajuji men kono noon kamɓe wonnoɓe mbiyata ko yen gon koɓe goni ko hay hen goto etota ko haalde ɗemgal men ngal walla haala seerere walla haala joola walla haala soninke ala kala nde goto maɓɓe haali pulare waɗata ko ha jalno wima mbadda tampere kala nde jiɗɗon ɓe jiiɗi jalnude yimɓe soɓe mbaɗi théâtre ɓe ñemtinta ko pullo walla capato kala nde jiiɗa ɓe ñemtinta ko pullo walla capato gadama gana sehas ɓe gadda hen séréer ɗum noon so tawi hen goto wima ko raciste ɗum hoto heɗo ɗum ko faati e wadde ɗemɗe gendije ɗe etade heññude ɗum e nder duɗe ɗe jangde ina gasani ɗum fuɗɗima soko noon ko haare mawde woni hen haare wonde hen nde so tawi ƴeewama ɗum fonno ko wonde yewtere tan heerinde bange sabu ko yewtere yaanji sabu ɗum ne beele siloye dow waɗi ine siloye dow wona ɗemgal woni e nder leydi Sénégal woni ɗo ko ɗemɗe ine teska ɗemɗe kalateɗe ɗo ete nder leydi Sénégal ɗe gonoyi hakke 10 e ko rewi sabu eɗen gandi ɗemgal hoddiɓe men ngal eɗen gandi ɗemgal men ngal kalaten ngal eɗen ɗamgi ɗemgal séréer e mandinka o e joola o e soninke o ene woodi ɗemgal ne wiye baynunka mi tawi ngal Casamance ne woodi ɗemgal ne wiye mankagne ne woodi ɗemgal ne wiye balante ne woodi ɗemgal ne wiye créole ne woodi ɗemgal ne wiye l'appel e ɗemɗe goɗɗe ne woodi ɗemgal ne wiye basari ɗum noon ɗemɗe nantonete ha wayno leydi ɗemɗe gonɗe ɗe toon noon ine kaale
e ade ka dum non ka tawde kay leydi ndi be jiya demde de fu mbiyete ko kalatede nder leydi Sénégal tawde non en gandi de do demde fof ko de kalatede nder leydi Sénégal en paami demgal fof won ko foti hebde gedal mum sabu demgal ngal neddo kam ko famdi ko fof famdinani hoore mum tawde ko hoore mum jogi neddo kam ko famdi ko fof famdinani hoore mum tawde ala ko buri hoore mum joni non jangude den don demde ine deba wadande dosde laamu teddendi dum wonata hujja be mbiyata ko ne wada teddendi dum wonata ko hujja so wonani teddendi holko buri hoybude way kono dendam goto meedi arde ambo jammo tay sugaabe rewbe tatonne galle ko madina njaaj o jeeha o wiya yo jam ramata o wi ramata mawni o wiya yo jam pendo o wi pendo famdi joni non kumba non tawde ramata mawni penda famdi maro ko kumbo yidi tawde teddendi ne woodi demgal ngal be jidata ngal janginde pour ha hoyba eden gandi ngal dum addino dillere leydi ndi en 1968 ko jangobe wonnobe to dulal jaabi ha firde to ko kanyum en bindi président Senghor on saha be kolliti wonde leydi Sénégal dem de gendiji de potir fo rokkede ganda gedal muyen de keba gedal majje de kaale to dosde laamu to ngoni to de kaale ganda so dosde laamu ne mbata conseil des ministres de kaale ganda do suudu sardiji to assemblée nationale de kaale kanje fo e der radioji di der jaayinde o sa ko radio goto woni do de binde be jange be jangine président Senghor ko jojjo ko gando ko jojjo ambo andi ko huufimbo ko pop ko be ngoni e ko be jidi o jaabi étudiant ji di o wi o waawa o saha wiide yo demde de jange yode jangine e nder dude he yode kuutore nde tawno golle ngala les do tugnoto tawani wadi wittu o tugno hen o waawa subaade demde podde jangede janginede kono non o yeddu yi hoore makko yeso o windu yi e jayndi wietende éthiopique o windu yi e deftere ni wiye le français et les langues africaines windi dum ko gando goto ni wiye Pierre Dumont mbede bamti ko haali ko e defteram jofnirde jangde nde mbiyanmi l'utilisation des langues nationales à la radio télévision sénégalaise no yimbe kutorto demde gendije nder haalirde dowle Sénégal koddigal demde de e nder haalirde nde kiibal gongal hakkunde demgal gotal e dembe keddide de ngal kiibal miijo don tan jeewon e nder temedere waktu fof capande jeegom e ko rewi ko demgal gotal herori dum demgal jolfe on saha anglais jogi ko 1,7%, français jogi ko 11,4%, demde kalatede leydi ndino didorino so benni demgal jolfe keddidde fo ko 20,2% jogi andi kam musiba diwani do e dum non Senghor nde yeddito inde o wi ko addanno o subaaki so yidi subaade demgal gal ganduda ko burgal aldude woni langue riche ko gonga ni andube ne biya ala langue bo wona riche kono ko ndewmi tan kay kongol makko ala demgal gal aldani demgal fu ne aldi kono wi so tawi o ƴewata ko demgal burgal jogade ngalu demgal gollal o wi o ƴettata ko demgal pular sabu ko kanyum jogi no gasego 21 classe nominal ina jopo laabi no gasego wonande demdi yankobe kala ko eden jopo pular ne jogani dum inde kala ko ada jopo pular ne jogani dum inde neddo o mbabba ba mbaalu o puccu o fof nedon jogi ko pular jogi ko no joporto hen gedel fof pular serda dum jopogol mu e jopogol goddum hudo ko rawandu ndu e ko way non o wi so ƴeewi non ambo subo demgal ko ngalo foti subade o wi ko haalate ko qima wiyeede ko demgal jolfe buri heewde nder leydi Sénégal ambo yeddi dum kanko président Senghor o wi sabu so tawi ƴeewama wolof timmani 1 million on don saha e nder leydi ndi te wiyobe mbimi be mbirtima dum ina nguuda ayde adano ko jaabino ko je jangobe dulal jaabi ha tirde ko kaado haala kono yeddi to yimo dum non nde tawno on saha addanno mbo haalde dum ko haw hisa
kono nde o yalti laamu ngu ha gasi o felliti o haali gonga ɗum noon suɓade ngal ɗon ɗemgal ngal jangine maɗum aroy jimi ɗum e jayde ne gasa won teskiɓe ɗum jayde soleil wodi ko jimi hen mettimi garmi mbeɗa waɗa kabaruji ñande hen mbimɓe ɗen ɗo haala ne gasa mi wonta haaltu keɗoɗo no moƴƴi ne gasa mi wonta haaltu mbimi mi yi hande e jayde wiyetede soleil wiya hoɗi e nder Sénégal ko 4 997 885 million ngaji nayyi temedde jeenayi e capanɗe jeenayi e jeeɗiɗi ujunere temedde jeetati e capanɗe jeetati e joyi bani adama ɓe koɗe nder leydi Sénégal wiya e nder mabɓe e nder temedere neɗɗo fof capanɗe nayyi e tato ko jolfo wiya e nder ɓeɗo temedere neɗɗo fof sappo e ɗiɗo ganduɗa hoore ma ko tukuleur jeenayo walla sappo ɓe ko pël ɓeɗo ko lawɓe ɓeɗo ko ɓe pecci ɓe mbaɗi ganduɗa ƴelon ha heewi mbimi ko waɗi mami haal hande ne gasan wonta haalde mbeɗe andi koɓe kalata ko mbimi ko adi wiyede pël wiyede tukuleur ɗum ko hunde ñolde bof tukuleur en fof maayi ha laaɓi ko haalpular en tan keddi gonɗo tukuleur fof kañum andi minen min gona tukuleur en komin haalpular en kala gonɗo tukuleur yo yah tukuleur en fof maayi wiide nde noon ine waɗa ga pël ine waɗa ga tukuleur ɗum won ko yahata mbimi te ndaw ko hawni onon so wiyama e nder leydi Sénégal e nder temedere neɗɗo capanɗe nayyi e tato ko jolfo kono noon sappo e ɗiɗo goni pullo jeenayo walla sappo gonata tukuleur ndaw ko hawni onon so ƴeewama e nder Dakar woni nder Dakar ko bureau ji plateau en Clémenceau en ha heɓoy assemblée nationale ha présidence ɗo fof ha hedde hôpital principal en ha Dantec ha yeeso mum fof woni ɗo tan ko bureau ji so hiiri yimɓeɓe fof joftoyta ko Pikine e Guédiawaye payata ko Jamma Guène e bangeji goɗɗi e Parcelles Assainies hay goto hoɗani to woni to tan ko tubakoɓe libano syrien en tan ko safal ɓe ganduɗa hoore maɗa Beyrouth en ɓe tan woni toon ete tubakoɓe kono enen kam eɗen gandi ala neɗɗo hoɗirta to sona kam hedde diwan sikab walla goɗɗum saabu cukkel gotel ngel ko joɓata ɗum ko a yoɓetake ɗum so lewru mayi joni noon yimɓeɓe so tawi a yeehi temps saaha nguleyki so waɗi sa wirtima galleji ɗi tawata ko yimɓe ne mbaɗa ata e boowal nanata ko mañoji ne kakka leppi ganduɗa hoore ma nanata ko gaaci gurɗi yimɓe ne mbaɗa ata ene mbiya mbimi ne kaala mbimi robinaji ɗi so tawi yimɓe ne ƴooga a ari on saaha robinaji kewani e nder galleji he mbimi kono robinaji ɗi so borno fontaine sa tawi yi boowal yimɓeɓe ne ƴooga jeeta kaɓe mbaɗi ganduɗa hoore ma doɓɓe mabɓe mbaɗi kotone karagne mbaɗi diɓe mabɓe mbaɗi kotone mabɓe joni noon so ƴeewama tan hayɗo e nder wuro Dakar ngo so wiyama ɗo haalpular en ɓuuri ganduɗa hoore ma famɗude e jolfuɓe min mi wawa ɗum boom jabde te ɗum ko ɗo wiya e Dakar mbimi jehen Fouta calɗi juma Dagana ha jorol ko 1,577 wuro woni Fouta département de Podor ko 252 département de Matam o ko 330 département de Podor o ko 12,997 kilomètre carré département de Matam o ko 25,993 kilomètre carré gaga gure soninko gaga gure soninkoje seeɗa gonɗe hen Madina en walla jaaha Wawnde en walla Soringo en e ko way noon hay ɗum ne sa limi mataw ɓurata ganduɗa gure 19 ko heddi ko fof ko mbimi woni toon mbimi ɓeɗo so limama ɓe peesodirat te ƴeewa région ngaji Sénégal ɗino ɗi poti fof gaga so ɓenni Tambacounda ko région du fleuve ɓuuri yajje mbimi arani ga e Dagana ƴewɓe fulɓe Dagana ɓe mi yahani e nder Lowre mi yahani e nder Ferlode mi haalani ko woni ko Fuladu e nder région de Kolda mi haalani ko woni e nder Ɓundu Sénégal oriental joni noon so tawi ɗo fof en pamɗani tan so limore ari tan pamɗen wonko ɗum yahata wonko ɗum ñengtanto caggal ɗum recensement goɗɗo waɗama ine suuɗa minen dahñetiɓe ɓe mbawi ɗum haalde min kulani mayde min kulani yaade banggue gonto cuusal haadi kam komi yi mayde hayso min cuusa kam mbeɗani so mayde ari tan so yettima min jallaɓe ɓe
tawde kulol warata mayde so kulol waratno mayde kam neɗɗo hula hade mayde kono tawde kulol warata mayde so nde ari tan nde yettoto hay sa huli so kulol waratno mayde kam kula mayde darto beele kulol ne wara mayde i ɗum noon ko neɗɗo hulata ɗum waɗi won recensement ji ɗi ɓe mbaɗata ɓe cuuɗa yiɗa noon ko ha wiye e nder leydi Sénégal capanɗe jeeɗiɗo e nder temedere fof capanɗe jeeɗiɗo haalata ganduɗa ko ɗemgal jolfe on saaha ɓe mbaɗa koɓe jiiɗi wadde ko wolof wona première langue hikka mi anda so tawi on nani ɗo duku e nder lewru septembre mbeɗe duka e radio he mbimi recensement ene jogori wadde kalmi hen hono kaɗo haala wonde yo yimɓeɓe kaɓɓil te recensement so ne waɗe e leydi jogui ko saaha mum recensement watte ko sanga ndungude tooɓi nde fulɓe garte duumale ɗe nagge ƴeŋtata ganduɗa hoore ma ene arta nagge ne tello guila tisbane doctana ɓiiw yimɓe ne cura gooleje haade kontude sa yiɗi wadde recensé fulɓe on saaha jahata dow nde tawno nden pullo ne heewi jambaragal sa yi ɗum salamu aleykum tan tawata ka tufanama dammolirte kono so ɗaccama ha sanga mo gonɗen o oɗo waktu mo gonɗen joni fulɓe ne ndewe nayi ne jiiloyo durgol ne jiiloyo ndiyam ina wiye mbalka de ganduɗa koko paani min ngala ga poli min ngala ga waɗɓe ne jahane cafoya e boyli so wimɓe mbiyama ne mbaɗe recensé gal recensement wona Dakar tan watte recensement watte kay nder Sénégal foof ko recensement o no waɗirte ni woni caɗele yo ƴeewe no recensement o waɗirte recensement yimɓe ɓe ɓe janggani ƴewon no moƴƴi yahoɓe wadde recensement ɓe holi kamɓe te yimɓe ɓe ɓe janggani en gonani Europe en gonani Belgique en gonani France mo ganduɗa hunde fof ko ordinateur uji golloto ala ɗo e nder temedere neɗɗo fof janggi hen tago 10 heddiɓe ɓe beele mbiya ɗumen ko ɗum woni ɗo an jahowo o tonete ko melɗa fof ko ɗum bindata so ɗum windama ha gasi waɗama compilation donné manam waɗama guergal rendinama ha gasi waɗoɓe ɗum ɓe traitement siggoɓe ɗum ɓe kayne kamɓe no ɓe beela fof ɓe mbaɗa te ko wiyete ko statistique sondage sone waɗe ko woni par choix raisonné walla en grappe walla en raisin walla choix aléatoire jaafuɗon mi yiiɗa yarude to on banggue hen gueɗel foof won leƴƴanɗe gonɗe hen anduɓe ɓe ne gandi ɗum saabu saɗa waɗa recensement wonko jiɗɗa addantuma wadde recensement wonko jiɗɗa andude ko jiɗɗa andude walla no jiɗirɗa ni ko noon jitta lelnirde ɗum ha donka wonko woni hen ha heewi heddi ko hol ɗemgal fotowal ganda walla beele ɗemɗe ɗe fof ma jangguine joni o kam yimɓe ne giti mumen ne gutte seeɗa beele ma yimɓe ɓe fof jangguine kono noon ko ñengtoto ko so daroyimo e capanɗe jeeɗiɗi ko ɗemgal gotal jotto e dow yimɓe ɓe ko wari men ko noon ine heewi kono anduɓe men sernaɓe ne hen ko waɗi sernaɓe ne hen si yawti Allah e nelaɗo Allah ko kamɓe kollata men no Allah rewrete eɗen netaniɓe eɗen kofnoɓe eɗen dokkiɓe fodde mabɓe ha timmi koɓe mbaɗata kone ɓe pelnaki ɓe ganda fodde andindeɓe ɓe gandintaɓe tawno kuufiɗo yeeso ceerno foof wiyata ko rokkam tuutade mi yaaha ceerno anda ko woni e nder aduna o ceerno anda ko yahate ko so anduno saloto saabu ko hinnata men ko ñande ɗum bippi meɗen fof bipporto ceerno kono ɓe ganda wonduɓe ɓe mabɓe hen goto fof yiltogo ko joftino galle mum e nokkuji goɗɗi enen fof kawren neɗɗel gotel wiye ko préfet walla boom ko gouverneur walla so towi ha towi ko ministre wiye kanko are inde laamu ngu o are linde laamu ngu yo won ganda hoore ma dariɗo caggal makko kala ko haala ene ñumbono ene firtanamo kono noon kanko de so are haaldo haalta ko ɗemgal ngal o nani ngal so are haalde ɗemgal ngal o nani ngal ngal o haalat ƴeewa neɗɗel gotel ngel gonen 50 ujunere neɗɗo neɗɗel gotel ngel tan jillugel men ngel goppen ɗemgal men ngal kaalen ɗemgal jon ɗo ko wari men fof nde ɗo neɗɗel gotel jilla men goppen pular o ha laaɓa enen fota ni won pular haaletake kaalen ɗemgal jol saabu ministre goto ari walla gouverneur goto ari ɗum ko warata ɗemgal fof ɗum ɗo nan saabu ɗemgal haalete jeere ɗemgal haalete laabi musidɗo Saydou Bacce golle ma feewi te kadi sinnogo sago baɗono Saydou Bacce sone haala hay goto taƴata haala ka ɗaccete tan o haalade tawno kanko barakallah hoore nde ko hisde kala ko haalide na kala Allah ne wallimo alhamdulillahi rabbil alamin fa tabarakallah machallah so ɗemgal ngal lafdi
so haalino nafa en jetti Allah noon hande sabu jooɗade sawdo dono sampate en yiya mawɗo ganduɗa hoorema jibisal ha jaɓa ƴettude konngol haala no way laaɓande leñol ngol reedu ni ine haala ne haalda gandal ne haalda ganduɗa hoorema duuɓi ne haalda taweede e andude no adduno yakko kalten koko way gon juuɗe makko ni kongo jibisal taweede anduɓe ganduɗa hoorema humpitiɓe yontaɓe jamanu waɓe no Saydou Bacce en ɗum ɗo ko hunde nde ganduɗa ne walla no feewi sabu so tawi dente ɗe ene mbaɗa ɓeɗo ne gara hen ne kala ɗiɗo haaluji ko hunde nde ganduɗa awo ref golle mon ganduɗa hoorema feewi tigi tigi saka noon so tawi miñiraɓe meɗen ɓe jaydiyankoɓe ɓe kadi saaha fof ne beddo hen dade liman coyi en kalidi jayen ɗum ɗo fof ko hunde wallore tigi tigi dawde gite Abdoul Aziz Tall o haali affaire caɗole janggoɓe ɓe sikki o ɓuuri ko hollidde hujjaji oɗo saaha darde nde ɓe daari felongo ɓe jaɓɓi wonde caɗele ganduɗa hoorema gondade caɗele janggoɓe ɓe affaire soɓe kooti kadi ne sanga gurte mabɓe ko fate sida e drogue ɓeɓe jewtirta e bandiraɓe caɗele gonɗe Île à Morphil jogdu wonno ndu toon holko waɗi campagne agricole so fuɗɗama fuɗɗortake ɗo ala fuɗɗortake ɗo wonko waɗi ɗum woɗɗani ɗum kay en jaynota ko ganduɗa lampani so gam jiyen ɗum waɗi ɗum ko campagne agricole sikkate tan ko guerte kala nde wiya campagne agricole awdi haala tan ko guerte miijete laamu ngu miijoto ko guerte nde tawno ko guerte ɗe jeeyete wooda gartam haalisal ko daña hen won haalisal kal ganduɗa ine dañe